Mere yiɗata, mere añata. So neɗɗo a yiɗimo tan a jokkodira e makko, won kalitiji jiiɗa e makko. Sa añimo kadi, won ko jiiruɗa mo ha ko saabi aɗa aña mo. Aade fotani añde aade ni ko gonga, kono hen sahaji neɗɗo ne aña jikku neɗɗo. E ko heddi ko noon, aɗa andi maaro, so tawi wonde aɗa suɓo ɗum, hen sahaji yitere ma noon ene wawi toɓɓude tenne. Jungo ma faye hen ngam subtade ɗeɗon tenne jeeyaka e maaro he. Cikka wonde ko tenne ɗe ha joni ko ɗum woni ko cubtiɗa nde ha anda ko abbere maaro cubtiɗa, berloɗa ɗum e leydi. Ɗum saabi noon, firti tan wonde ko wona ko cikkata ko, ɗum woni ko woodi ko, ala won ko woodi ko taw ko ka sikkano ko. Sabu neɗɗo ne niɓɓiɗi. Ɗon ɗa wurdani e makko, a ɓoydani makko tan, ene gasa tawa a anda jikkuji makko ɗi fof. Kono noon kadi ne debbo suɓirte ni, ko noon woni kadi no gorko suɓirte. Nde tawno hen sahaji, sa namdima no gorko suɓirte, eɓe mbima wonde, aha, yataw oɗon kawriɗo banggue diine. Yataw jomum ene wawi moftude mo. Debbo kadi la même chose, nde tawno eɓe mbiya wonde kala debbo coorɗo gorko mum, rottata ko ɓiɓɓe mum. Kono kadi kala gorko coorɗo debbo mum, rottata ko ɓiɓɓe mum. Ko gonga, ɓiɗɗo artata ar, lekki heewi ruppitata ko cari mum. Kono hen sahaji konngol lalla diwata ɓiyum sara. Nde tawno yimɓe ɓe so tawi wonde eɓe nela ɓiɓɓe maɓɓe yo njaa ƴiwoya rewɓe, ɓe nelata ɗum ko e nder cuuɗi. Suudu hen fof noon e jogini siforte. Ɗum saabi noon kala konngol ngol Pulaar haali, sa ƴeewi nder hen sahaji yimɓe ɓe ne nawra ɗum e wona fannu. Kono noon sa ƴeewi nehande mum yummare, nehande mum babare nde, a tawa tan ko gonga. Koko selli woni hen. Ɗum noon debbo wona maaro, kono ko ma suɓe. Nde tawno sa suɓaki tan, sa renaki, aɗa wawi defde ñama, taw sa ñami e nder oɗon tuma, o won lor mo addantuma e cellal ɓandu ma. A weltanama, a weytanama.